Jam Geno waali fini weete men. Ñande dewo 18 duujal 2025. Ina hawri e 20 saftoraandu 1446 fergo. Giɗo. E miijooji tati giɗo suɓaama. O suɓaama e jeeri jaaɓe kebbe e caŋe. E waalo baari koyle e gawde. E foonde guube gijili. Giɗam miijo fittaandam. Yiɗiri Allah gili njabeeri haa e mumram. Ko a giɗo aduna maaydiiɗam. Jolɗo goppuɗo ko yinno, kane egguɗo ɗo honno ko a giɗam. Hakkunde bempeƴƴe e annoore a tagaama. Hakkunde lewru e leydi seedaaka tolno ma. Yiɗɓe e heewde aduna gooto ko aan woni e fittaandam. Yiɗɓe e heewde aduna gooto ko aan woni lojolam. E aduna so tabitii gooto ko aan woni goodaɗam. So ɗum alaa a laatiima garwanam. Wowlaandu maa ko faamamuyam. Wayrude ma ko yeeweendam. Yiide ma ko weltaaram. Añɓe, aanɓe, aniiɓe, ayibbaaji e toosde seerndaani ma e fittaandam. Tikkoowo mo aldaa e ngañgu hay so jammaagu a woɗɗirtaa kam. Muñal e teddungal a anndinii kam. Moƴƴere e newaare a hollii kam. Jiiɓru e kufna a wirnii kam. Giɗo ko a miijo miijoojam. Lumbiima haa kaaɗtudi yiɗde e yiɗeede. Heddiima jallungol ngol anndaa kadi wuftata. Allah woni keedoowo. Heedan min yeeweende e yeeleende. Allah woni ñaawoowo. Ñaawan min jaanje kisal. Kuɗol Njaay Saydu Aamadu mo Jiinge Jeeri Tummbere e Daande Koddo Joob mo Dugguba Saare Nayeere. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.